يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل Allah tegi jago oburni daha taga kahonoma bogawinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri boɗal yurmede fere feeñay windere feeñjay ɓatake bindaɗo hoore bir jeetati setto hitande ujunnaje nogas e tati ɓatakuji men andude annabaɓe men mbiɗen humpitade ɓuuri humpede kumpiten koye men en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yendewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en duwanima anduɓe men andinɓe o diinal islam belɗo mo cuɓiɗen en jetti en jaari khalifa men aada tambaniɓe men pine men e coñce men beele mbasen funtede bandiraɓe sehilaɓe musidɓe julɓe hettiyankoɓe yewtere men yewtere buuɗal yurmede en garti hande oɗo hen aset tedduɗo gam jokkude jewte men andude hooliɓe annabaɓe ɓe jomiraɗo nelno e ndiɗo hen no leydi beele ƴeewen enenne ko ene wasiyo en hen ko ene waajo en hen kene rewna pele meɗen faade peewale ɓamtare kala haade men yettade hande tarikh meɗen mo joguen suɓade caggal nde jaltuɗen baba adama mi rokka mon docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow kiidiranajo bittuɗo leɗɗe ɗe jomiraɗo funne ladde ha heeɓi hen ko laaɓi ene safra ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron wonata koye reedu wayata kono ɓiɗɗo ni kiis ko noon neem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala séroji ɓurtuɗi mo ganduɗa reedu ne wutti ne fayi dow nonne kadi asma hernie diabète tension prostate puɗɗotoɗo arde joomum ko nonne kadi dogam cité ko wayno ɗojjo duumigo koyɗe musoje keeceji musoje koye musoje cimmiɗo ha simminate ƴiƴam mum ɓesgu e goragu kala mum docteur Djiby Sow wi ene humpiti sa yiiɗi hebde on docteur Djiby Sow tawete to Dakar hande o lamorgo leydi Sénégal to wiyete Kermassar woɗɗani Auchan sa ari ha to are jumaɗo koɗon tawete docteur Djiby Sow haade makko yaade toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie mbatta ko 77 244 92 81 so tawi ko numéro makko WhatsApp leydi Mali 00 223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe eɗen gandi hanki en gayni baba adama alhamdulillah hewɓe goyi mbaɗen mi sujine goyi bojji cattuɗi allahu akbar skay ɓernde heccere woyore ko ɓernde moƴƴere sa yiiɗi andude hoorema beele ka moƴƴo walla wona moƴƴo yurnito ɓernde ma e kala saaha wonko jiyata ne yurmini walla nana yurmini tawata goya ko bande wona bande komo ganduɗa a anda ɓernde maɗa hecciɗa ha goya elle ha ko an ɗon gandirta moƴƴere nde nder ɓernde ma saabu ɓernde nde wayata nde miccittako nde heccitta renta joomum ɓernde yorde kos tinde
taw jewum ɓerde mum heccitta dillinta ɗum daalata ɗum rento jomum yo Allah dandini ɓerɗe jorɗe saabu Allah ne sifo ɓerɗe jorɗe e qur'ana ɗo sifata hakkude ɓerɗe yimɓe e kaaƴe ɗum noon yo Allah rokku men ɓerɗe moƴƴe kecce jurmotoɗe jawɗe yaltinde diƴƴe ha wamay guite taw koye moƴƴere taw kadi koye siftorde taw kadi koye miccade gurdam. ceerno Khalidou min calminima min juurimama min duwanimama min jettima min jaarima min bikkisal ɓuural duumigal yo wonima yimɓe kala ne duwonoma ne duwono kam eɗen duwono windere nde kala en garti hande e tarihaji men annabaɓe caggal nde gayniɗen baba adama hande kadi ma dañɗo paaɗen so haaji jomiraɗo kono bettata yimɓeɓe caggal nde calminɗa bandiraɓeɓe ceerno Khalidou on saaha garen e namde men faade annabi mo cuɓiɗen ceerno Khalidou assalamu aleykum wa rahmatullah. sabu ɓerɗo minde yafama adama kile kiñamno dendama noho sabu ɓerɗo minde dendama yusuf. Waaleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Sarr mi salmitimama weltanimama no feewi en jetti Allah kadi gartiɗum ɗo ene e moƴƴere muɗum wawde kadi jokkude jewte men ɗe gownoɗon yewtude ñande kala. Seydi Sarr ñaguima Allah to gonɗa foof ya wone jaam yo jaam Allah e kissal mum e ndenka mum wonema e ɓesgu ma kala. so ɗum ɓenni saro e dendagal julɓe en jetti Allah caggal ɗum kadi en calmini dendagal julɗo kono en gardini jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e ɗam ɗo gurdam en duwima yaaɓe hen ɓe yo Allah hebbine mabɓe yurmede mum e heddiɓe ɓe yo Allah junnu gurdam mabɓe wadda hen cellal Allah hokka ɓe gurdam moƴƴam belɗam Allah waɗa ɓe rewoɓe Allah timmuɓe to Allah e to nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. caggal ɗum calminen ceerno men guiɗo men sehil meɗen parnorɗo men neɗɗo Allah dewowo Allah dewnowo Allah kulɗo Allah kulnowo Allah baɗowo golle moƴƴe badirowo hunde kala saabi Allah e nelaɗo mum moƴƴo mo Allah moƴƴini alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye ɗo soringo ɗo en calminimo en juurimomo en ñaguima Allah nde Allah junnata balɗe makko moƴƴina battere makko. caggal ɗum en calmini kala jogorɗo hettade yewtere nde e bettedi aduna o. ɗum noon Seydi Sarr en nanniɗo en waniraɓe men rewɓe kala en mbi yo Allah moƴƴanɓe guila e aduna ha e lahara. en nanniɗo kadi waniraɓe worɓe to gori foof yo Allah moƴƴanɓe aduna e lahara. yo Allah wowodir ɓerɗe julɓe ha ɗo ɓe ceertata taw foof ko saabi Allah e nulaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on noon saaha gadda namdal caggal en gasni baba Adama ñalawma hanki o. bisimilla ma holto jiɗɗa naaten e on ɗon saaha jokken golle hol annabi mo cuɓiɗa e on ɗon saaha naaten e muɗum ƴeewen kadi bete eɗen mbawi dañde e muɗum hunde so hawre welede Allah. Seydi Sarr konngol artema. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy ɗon duwaniɗa musidɓe men worɓe ɓe e baniyamen rewɓe mbi amin ya rabbi saabu musidɓe men worɓe ɓe pinat ɓe ɗaɓɓoya soɓe dañi ɓe gadda ɓe totta baniramen rewɓe ɓe bañamen rewɓe kadi daro ñalawmaji ɗi e kikiɗaji ɗi e wendogaji ɗi kala gam weltinde pittali meɗen. ɗum noon yo Allah ñoot ɓerɗe ɗe kala dewgal gongal e caɗele yo Allah waɗi hen jumri ha heewa. kala mankaɗo gilli e nder dewgal mum kala mankaɗo korsa e dewgal mum mankaɗo fodde e dewgal mum yo Allah mankitin kala. Allah adda ɓerɗe ɗe jiiɗodira ɓerɗe ɗe gona ɓerɗe moƴƴe e jomumen paggito gille ha heewa paggito korsa ha heewa ɓe guura
gurna mabɓe adunde tawno koɓe gasoɓe tan resondirɓe ɗiɗo ko gasoɓe yoɓe gurdam moƴƴam gurdam beldam ɓe ceerta e tikke ɓe ceerta e sertude ɓe ganda kala ko wawi arde yo heeƴe hakkude mabɓe so basara yo heeɗe hakkude mabɓe so duko yo heeɗe hakkude mabɓe so tawi kadi ko goɗɗum yo heeƴe hakkude mabɓe ɓe jaña ɓerde mabɓe ɓe ƴeewa mawninde ɓesguji mabɓe ndento ceergal tawno ceergal ne halka sukaɓe ceerno yo Allah danu e ɗeɗon gueɗe ceerno Haali Abdoullahi Sy ɗo duwaniɗa jinna men ɗo won jiyaɗo Allah goto ne woodi mo hetto en no feewi jiyaɗo Allah moƴƴo nunɗuɗo julɗo jiɗɗo jinnaɓe muɗum o meeɗi artude wuuro mabɓe hedde Futuro o tawani ɗon baba makko o jooɗi ha gueeƴe o namdi to baba woni ɓe mbi baba de ko ƴeewoyɗo kosam gueloɗi baba ne yiɗi kosam gueloɗi o jooɗi ha hunde joti o namdi wiya baba de artani baba arte makko jamma taw hiirini addi kosam gueloɗi seeɗa o haaɓi noon baba on wa yidde kosam gueloɗi ni no yiiloroyi ni ɗum muusimo o fini subaka o yeehi o addoyi gueloɗi ha heewi o waɗi ɗon o waɗi hen gaynako o wi aha ɗiɗo gueloɗi noon subaka kiki foɓɓirane baba yara est ce que ndeysan yo Allah rokku men yidde jinnaɓe men sen dañi téléphone ngaji moƴƴi kandirene jinnaɓe men sen dañi paɗe moƴƴe kandirene jinnaɓe men sen dañi comci moƴƴi ɗi ñaƴirten enen koye men eɗen panoro kantinene jinnaɓe men so jinnaɗo ma yooɗi a yooɗi sa yooɗi jinnaɗo ma soofi ko zéro ɓornoɗa wutteji joɗɗi cakkaji joɗi taw yumma ala hay paɗe taw yumma ala hay faɗo aɗa mofti keremaji ha heewi téléphone ngaji joɗɗi yumma haydara ala teɗe kañum rokkuma foof bamma haydara ala kañum rokkuma foof tinnoɗen e mabɓe musidɓe tedduɓe ceerno Halidou Abdoullahi Sy hande paaɗen koye oɗo henna gorko kaldiɗo Allah subhanahu wa taala woni annabi Moussa saabu eɗen gandi Qur'anil Karim annabi Moussa ari hen ko heewi alay saago ganden holiyo annabi Moussa ceerno Halidou hande paaɗen koye annabi Moussa kaldiɗo Allah min jiiɗi kalen min jiiɗi gandina amin holiyo annabi Moussa ceerno Halidou bisimilla maɗa Seydi Sar mi salminima lawol gongol mi nani namdal ma ni a namdima kadi gorko a namdima kewɗo ko jangta e nder deftere Qur'anil Karim deftere Allah nde a haali hen ɓurɗo jangtede hen caggal nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam oɗo kam ala ɓurɗo mo jangtede e deftere Qur'an he annabi Moussa mo namdiɗa ɗo annabi Moussa ko gorko annabi Moussa ko kaldiɗo Allah annabi Moussa o jeeya koye joomen pellital joyo en limtaɓe ɓe annabi Moussa o jeeya koye annabaɓe annabi Moussa o jeeya koye nulaɓe Allah annabi Moussa ko kaldiɗo Allah goto foof ene jogui gueɗal to banggue annabaɓe ngal heerori to Allah subhanahu wa taala kanko ne ngallo gueɗal ko kanko heerori ɗum toon kanko woni kaldiɗo Allah kanko annabi Moussa annabi Moussa ko kanko tan yiya Allah wiya goho o wiya ɗiɗi Allah meeɗi wiidemo kanko annabi Moussa en cuwa fuɗɗademo noon Moussa ɓeɗo rewɓe ma de so tawi tan mi holliɓe habaru ma noɓe mbawi mawnindema e teddindema ni kamɓe fof maɓe goppa me jahajuji mabɓe ɓe gandama Moussa wi aha ko gonga kono annene kayni Allah somi haalni yimɓe ɓe yurmede ma maɓe gofete nanaɓe aljanna mi haalnaɓe yurmede ma no foti ɓe gofma nanaɓe aljanna Allah wi ɗum noon wota haal o wi annen mbasa haalde Allah wiyayi mi haalta o wi min nene mi haalani e Moussa o waddi noon e Allah ko hollude tan omo jogui gueɗal kadi kanko ne to Allah no fewi no fewi no fewi jettingal nokku eyyi nokkuji kewɗi omo haalda e Allah wona konnguɗi taw ko konnguɗi cattuɗi seeɗa eyyi tan wayno neɗɗo haaldata koye mo halfini taw koye Allah subhanahu wa taala o haaldata ɗum ko gueɗal ko gueɗal watta noon ɗum noon Seydi Sar ko oɗo namdiɗa Moussa peñal makko e gollodiral makko ɓuuri mawnude koye ngaari gotiri ine wiye Firauna Moussa omo heewi ko wadda omo heewi ɓe waddi kono ɓayde o mawni ko galle Firauna
ko ɗon adorte haalede oɗo Firawna ko oɗo nehi Moussa. joni noon Seydi Sar Firawna oɗo kuɗaɗo Allah so tawi aduna o fof rendi e golle bonɗe ɗe fof ndendinama hono makko ala e aduna he wonko ganduɗa ene fuɗɗi e aduna he ko kanko fuɗɗi ɗum eyyi hay Iblisa ene mawlanomo Allah kanko oɗo Firawna sababu nde golle bonɗe ɗe o golli ɗum noon Moussa so tawi en cuɓima haalde ɗum gadorɗen haalde ko hakkude makko e Firawna nde won noon ko ɗon o fuɗɗi kanko annabi Moussa. eyyi ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma on saaha jokken yewtere meɗen. ceerno Khalid Abdoullahi Sy kaɓirɗe to heedi toon ko musidɗo men Saydou Abouba gorko mo Luk Sayba gorgol dande welde ñuñore nde nanoton nde weelay noppi moon no feewi ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo Dunga ñamawo ñebbe no feewi ha wona seeɗa. ceerno Khalid Abdoullahi Sy a sifima ɗo seeɗa hakkude gurdam annabi Moussa kaltiɗo Allah hakkude me joomi ko Allah subahanahu wa taala ɗeɓe waɗi kono denɗiraɓe ni ɗum tagui hay nder galle ma aɗa foti jippinde balaɓe ma jewtida e galle ma kadi yewtidema ɓe janoma janodira e mabɓe mbasa yirude hunde kala ko yaware saabu Allah kala ko waɗi woni koye jangguinde enen gurdam men. ceerno Khalidou hol Firawna holi gonɗo Firawna holi yo ndiɗo gaari bondi ndi gaari bondi ndi annabi Moussa hawruno. eyyi Seydi Sar mi salminima eyyi mbiɗa joni ɓayde ko noon mbimi hol gonɗo Firawna taw ɓayde ko Firawna nehi Moussa hol oɗo Firawna hol kanko kam holko waɗimo Firawna e holto rewi haw woni lamɗo. Seydi Sar mi salminima mi weltima e namdal ma no feewi. Firawna to leydi Misra ene wanno lamɗo goto ne wiye Rayyan o noon ko ɓi Walid ko oɗo Rayyan laamino Misra e on ɗon saaha kono noon oɗo Rayyan ko neɗɗo teddinanoɗo e banu Israila en nde o laamide noon banu Israila en ina ndewa Allah cuuɗatano dewal mumen Allah nde won noon banu Israila en nde ɓe natata e Misra taw Misra batti rewede Allah taw Yusuf ari o fewni Misra e on ɗon saaha hade Yusuf arde ɗon annabi Yusuf Misra hay goto wonano hen dewowo Allah addi annabi Yusuf noon o tuti leydi ndi o fewni leydi ndi ha kamɓe foof ɓe gonti rewoɓe Allah kamɓe fof ɓe batti rewde Allah ɓe gonɗini Allah e nder ko ɓe gonɗini Allah ko nden Yusuf itti banu Israila en to leydi Sham e wuro wiyetengo Kanaan o addiɓe e leydi Misra nde Yusuf woni toon to leydi Misra ala gonnoɗo toon taw ko banu Israila so wona kanko Yusuf noon o jeeya koye banu Israila en nde wonde konngol Israila ko bab makko fuɗɗi ɗum kanko annabi Yusuf bamum wiyete Israilullahi ko dewowo Allah maccuɗo Allah dewowo Allah ɗum woni konngol ngol ɗum noon fuɗɗi ko Yaquba jibini Yusuf o wujjama o weddoyama o hoccama o nawama Misra o yeeyama toon omo woni cuhlel tokosel hay goto ala e Misra mo ina rawa Allah subhanahu wa ta'ala o woni Misra o dañi caɗele ha caɗele jeeɓi o wonti lamɗo ko julɗo omo gonɗini Allah ko annabi ko nulaɗo ndeke Allah koko nelimo e leydi Misra yo ar o fewna leydi Misra ndi o ari ko goto dewowo Allah no nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam feeñirno e Makkatal Mukarrama ko goto o fewni leydi ndi kanko Yusuf leydi ndi
ha kayri fof ndi watti rewde Allah e ko raɓɓiɗi nde wonde wona Yusuf jiɗɗen haalde kono ko jiɗɗen ko famminde alhaali Misra ɓayde ko toon Moussa e Firauna gonduno ko toon ɓe badduno ko ɗum jiɗɗen laɓɓinde Seydi Sarr konngol arta e ma e on ɗon saaha jokken golle. ceerno Khalidou siloyade nde ko hunde moƴƴude ene taga neɗɗo famde tigui rigui asli o e hoore mum saabu de garɗen e baba adama nde en ciloyi heddoto banu dianen ga hen en ciloto no moƴƴi beele yimɓeɓe ɓuura famde tigui rigui est ce que Israël kadi ko maccuɗo Allah won inde no nanaten wona tan tubakoɓe puɗɗi ɗum walla waɗeɓe ɗo tan ala fuɗɗi koye annabaɓe Allah ɓe. ceerno Khalid Abdoullahi Sy Israël bete ko Yousufa oɗo henna nawanoɗo toon to Misra to witande Égypte bete ko kanko nanni toon banu Israël en walla ala. eyi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol mbiɗa bete ko Yusuf nandi Israila en Misra aha ko Yusuf nandi banu Israila en Misra sabi ko Yusuf yehi toon o fewni leydi ndi ha feewi kamɓe fof ɓe goni rewoɓe Allah ko majjinirnoɗo e jinnaɓe makko fodde duuɓi limtinɗi wiyama ko duuɓi 4 wiyama ɓuuri ɗum wiyama manki ɗum seeɗa caggal ɗum noon duuɓi kokke ngari e koyɗi lamɗo o duuɓi kokke ɗi ala fof ko ñaame ɗo woni so wona Misra ɗo ne ko Yusuf jogui ko Yusuf yeeyata mawni ko en gari jiggade e nder koɓe jiggoto ko hen ɓe jiitodiri e mawniraɗo o haade mi luggi ɗiɗaɗe hen tan wona kanko jeheten ene wawi ma Yusuf ma en garoy e qissaji makko so tawi Allah hokki en heeƴi hikka no moƴƴi so heeƴani ene wawi ko aroyta yeeso so hawri e welede Allah garoyen e makko kono noon kalten ko alhaali Firauna e Moussa kono Firauna o jeeya koye leñol ene wiya ɗiɓɗiyankoɓe Moussa jeeya ko e leñol ene wiya banu Israila en joni noon holko woni sababu Firauna e Moussa Firauna ko neɗɗo bonɗo ko neɗɗo laamiɗo fodde duuɓi 400 e nder ɗiɗo duuɓi 400 omo lefta ɓeeɗo banu Israila en ɓe ganduɗa ko e maɓɓe annabi Moussa jeeya eyyi ko ɗum jimmi famminde holto ummi joni noon Moussa ko e ɓen jibina ene woni banu Israila o tawi Firauna ene liggina banu Israila en liggeyaji bonɗi o ƴetta jeeyaɓe e leñol makko kanko Firauna wiyeteɓe ɗiɓɗiyankoɓe o jangguina ɗumen liggey moƴƴo o waɗaɓe ɗo weeɓi ɗo liggey belɗo tawɓe tampata eyyi o ƴetta banu Israila en koreji Moussa en ɗi o ƴetta ɓen o nanna ɗumen e liggeyaji bonɗi ko wayno asde boyli en ko wayno maade kuɓeje en ko wayno ndema en kala liggey cattuɗo o hettina hen banu Israila en joni noon banu Israila en ko ɓen annabi Moussa jeeya Firauna jeeya koye ɗiɓɗiyankoɓe joni noon kamɓe fof eɓene e leydi Misra kono noon banu Israila en wona leydi Misra woni lasli mabɓe ala lasli mabɓe ko leydi Sham banu Israila en lasli mabɓe ko leydi Sham joni noon holko nanniɓe e leydi Misra ko ɗum jinnomi siloyade ganden holko nanniɓe leydi Misra noɓe naratto nde holnoɓe poti joni noon caggal ɗum ɓe goni e caɗele annabi Moussa ari yaltindeɓe e leydi he joni noɓe jaltata leydi he nde holnoɓe poti eyyi ko ɗum jiɗɗen haalde Seydi Sarr silade nde ko hunde moƴƴude ene saabo andude no feewi ɗoɗo ciloyɗen ha hande ko ɗon tan jokkirten gam hebde hen fahamamuya noɓe natiri toon. eyyi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol banu Israila en aɗa andi saɗa haala hunde alay saago ciloɗa kala to ummi e ko woni sababu majjum ko nden wawata laabde ko nden yimɓe ɓe kalantaɓe mbawata hiɓidade ɗum hiɓido e ɓerde mabɓe paama tigui rigui no hanniri ni kono sa taƴi tan
ene wawi famade kono dañetake hen fama muye ponnoɗo dañede o banu israila en nanniɓe e nder misra kamɓe ko sham woni lasli mabɓe annabaɓe kam ni foof ko ɓuuri hewde ko sham woni lasli mum kono kamɓene ko toon ɓe konno nokku biyetaɗo kanaan ko toon bam mabɓe honno biyetaɗo yaqub ko on fuɗɗi inde nde ɗo israil kala biyaɗo banu israil ko yaquba oɗo yalti yaquba jibin ɗum ko ishaqa jibin ɗum ko ibrahima annabi ibrahima wiyaka israila mo jibinno ishaqa wiyaka israila ishaqa jibin yaquba israila fuɗɗi koye yaquba ko dewowo allah kanko rokkande en inde kala ko jibini yalti e makko wiya banu ɓiɓɓe israila no mbiyata tan ɓiɓɓe adama ni ɗum waɗi banu israil ɓiɓɓe israila kala israila mo nanɗa immi ko yaqub inde nde ko kanko tan jeydi joni noon ndeɓe natata misra kamɓe banu israila en yaqub e hoore mum puɗɗude inde nde o oɗo kañum nanniɓe israila kono ko e yamirore annabi yusuf nde annabi yusuf laami misra o woni lamɗo o woni annabi o fewni leydi ndi o nelani galle mabɓe o nelani bammakko caggal o yitodiri e mabɓe e hoddiro allah bammakko giddi to wiyete kanaan e leydi sham o immi toon o ardi e galle mabɓe omo jogui ɓiɓɓe 12 worɓe kanko yaquba e ɓiɗɗo goto debbo ɓiɓɓe 12 worɓe ɓe noon goto foof ene jibini yusuf ko he mabɓe jeeya ene resi ne jibini e on ɗon saaha ɓe natiri misra koɓe 72 neɗɗo koɓe pittali 72 seydi sar ɓe gari noon ɓe naati misra yusuf nanniɓe misra honniɓe misra banu israila en goni misra ɓe koɗi ɗon hankkadi bammakko woni ɗon duuɓi 24 kanko yusuf bammakko sanki o nawti ɗum o ubboyi ɗum to babiraɓe muɗum e to leydi sham to o arti o jokki wondude e banu israila en kanko yusuf ɓe keddi ɗon nde o maayi kanko yusuf o ubba ɗon e nil joni noon banu israila en continue honte ɗon joni noon ɓe goni ɗon ha allah addoyi firauna o kuɗaɗo allah addoyi annabi moussa jibina e yeeso firauna annabi moussa ari ko faabare banu israila en caggal firauna wonti lamɗo e leydi he o wari lamɗo gonnoɗo ɗo noon o wonti lamɗo o watti tampinde banu israila en ko lasli julɓe on saaha allah addi moussa yo faaba banu israila en ɓayde ko julɓe o yaltinaɓe e leydi misra caggal so fooli firauna ko ɗum addi annabi moussa e leydi misra joni annabi moussa nde haaɓe firauna o fooli firauna o ƴetti israila naɓe o yaltiniɓe misra o nayiɓe sham e on noon saaha tawɓe goni 600 fittandu nde ɓe natata ko 72 fittandu nde annabi moussa yaltindeɓe nde annabi yaquba nannataɓe leydi misra sar abdoullahi sar koɓe 72 neɗɗo nde moussa yaltinɗaɓe misra koɓe 600 fittandu seydi sar konngol attema machallah est ce que ceerno haalide golle ma jooɗi peewi ɗum ɗo henna ko weltare mawde no feewi kadi ko gandal ɗum jeeyi sababu silade nde wonko nafata no feewi sooɓe gandi migration ɓooyi no feewi no feewi kadi migraji ɓooyi leptede sooɓe jii kamɓe ɗo ɓe garduno taw addiɓe ko yousuf aɓe garde ba mabɓe ɓe jiino noɓe leptira ɗon caggal nde waylo waɗi caggal nde waylo waɗi est ce que ko toon tan ɓe ummi walla ala eyyi seydi sar mi salminima lawol gongol ayide ko ɗo ko ga immi ko ni ɗum way joni noon firauna ko keefeero ɗo woni keefeero ɗo omo wondi e julɓe omo gollina ɗumen golle bonɗe kadi omo haɗaɓe rewde allah sibi hade firauna laamade leydi misra taw banu israila en cuuɗatano dewal mumen allah ɓe dawranno allah kono ɓe jiɗiri ɓe peññinat hay goto haɗataɓe rewde allah kono noon nde allah waɗi firauna laami o watti hadde ɓe rewde allah o holli ko kanko woni allah yo yimɓeɓe ngar cujjanam yo yimɓe ndewmo kanko firauna joni noon banu israila en
natti wawde rewde Allah no jiɗiri ni e hoddiro Allah Allah no koɓe bandijo noon bani Israil en ko ɓe ndewat Allah kono ɓe jaawi murtude so ɓe murti Allah wurta e maɓɓe ngaari bonɗi leftaɓe ha juuta Allah kadi adda ballal mum so Allah walliɓe Allah ƴeewa beele so walliɓe ɓe dewa Allah hankkadi ɓe ndento ko juuti kadi ɓe bonanedi kadi banu Israil ko ni tan guurdi bandiyagal maɓɓe ko ɓooyi caggal ɗum noon Allah wurti ɓe ndiɗo ngaari Firawna tampiniɓe ha yetti nokku Allah yiɗi faborade ɓe biyeteɗo annabi Moussa Allah addi annabi Moussa ari ko faabade banu Israila en caggal ɓe tampi wadde en gandi ko ɗo habaru o ummi joni noon annabi Moussa holno ardi Firawna holno ardi joni jiɗɗen haalde Seydi Sarr hol gonɗo Firawna kanko hol kanko goo holno jibinira hol gonɗo bam makko beele kanko o jibina tan o wiya Firawna walla omo joguino inde ko adi walla holno wayi e ɗum jiɗɗen silade kalnen yimɓe ɓe hol gonɗo Firawna holto fuɗɗi mbete o jibina tan o woni laamɗo walla o jibina wonɗo rewi e mecce e on jiɗɗen haalde kalen Firawna e holto ummi sen gasnoyi payen e annabi Moussa hol gonɗo annabi Moussa sen gasni ndendinen ɓe kamɓe ɗiɗo holko woni golle hakkude mabɓe ha ɓe kaɓoyi ha to Moussa fooloyimo holno yaari holɗo rewi e kadi kanko ko Firawna nehimo kanko annabi Moussa holno Firawna nehirimo holko woni sababu ha Firawna nehimo holto rewi o ko julɗo o kefere holko waɗi Firawna neha oɗo holto rewi holko woni sababu ɗum foof so Allah jaaɓi kaalen ɗum gotel e gotel ɗo rewi ha yetto ɗo yettiɗo so hawri e welede Allah Seydi Sarr ɗum noon konngol arta e ma jakken gol sa yiɗi haalde hunde andu origine mum andu asli mum kala ko jiɗɗa haalde beele yimɓe paama andu lasli mum ɗum tagui noon siloyade nde ko hunde moƴƴude no fewi saabu ko mbiɗa ɗo joni wonde banu Israil en ɓe ko bandiji mawɗi hen sahaji sa yi hande Israil ɓe kewani kono sawi ko mbaɗata e aduna he koko hunde hulɓinide hay goto susaɓe ɗum ko hunde mawde woni ɗon ceerno Khalidou kaalen holi o gonnoɗo Firawna ndingari bondi bisimilla maɗa eyyi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol mbiɗa bisimilla wadde noon hol gonɗo Firawna yen kaal hol gonɗo Firawna eyyi Firawna ko lamɗo goto ne laamino leydi Misra ene wiye Rayyan o ko ɓi goɗɗo ne wiye Walid on wonno lamɗo Misra on noon ko teddinaɗo e banu Israila en ko neɗɗo moƴƴo o haɗani ɓe rewde Allah ɓe ndewa Allah no fewi no ɓe jiɗiri ni caggal ɗum on maayi ɓiyum lomti ɓiɗɗo wiyete ko Sanjab on ɗon saaha noon gorko goto ina wonno e Misra ene wiye Mas'aba oɗo noon ko gaynannoɗo dammiri e on ɗon saaha oɗo Mas'aba omo jogui duuɓi 100 e duuɓi 90 oɗo Mas'aba ɗo dañi duuɓi 100 e duuɓi 90 ɗo o meeɗani dañde ɓiɗɗo kanko oɗo Mas'aba e on ɗon saaha kanko Mas'aba omo woni ladde o yii ngaari gootiri e nagge nge ene rangani ngaari ndi ene yiɗi yettade ɗum eyyi nagge nge e ngaari ndi ene yiɗi yettodirde no paamirten tan ngaari ndi ene yiɗi fawde nagge nge ɗum waɗi o haasidi ngaari ndi e nagge nge o sali ene wayno tan o jibinani o yiɗa yiide hay kulle ladde ene jogori jibdinde e gongel ngel o haɗi ngaari ndi yettade nagge nge ɗum waɗi ko hunde hawnino no fewi Allah ɗaccidi ɗemgal ngaari ndi haalde e makko kanko oɗo Mas'aba
ndiwum masab he ma dañ ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ko sababude makko jahannama hewrata kadi kanko o hoɗoyta ko jeenge jahannama ngaari ndi wimo ni e hoddure Allah o hooti noon o dañi duuɓi temedere duuɓi capanɗe jeeɗiɗi o meeɗani dañde ɓiɗɗo nde o hooti o yetti cuddiɗo makko e on ɗon ñande cuddiɗo makko o rondi woni sowi ɓiɗɗo mo cuddiɗo makko o sowi noon ko on ɗon ɓiɗɗo woni biyeteɗo Firawna mo nanta o Firawna wona neɗɗo goto meeɗi wiyede Firawna e leydi Misra kala laamiɗo ɗo Misra e on ɗon saaha ina wiye Firawna kono noon Firawna ɓurɗo mo ganduɗa ɓurɗo dowlude mo ɓurɗen andude kawɗo annabi Moussa o ko on woni mo kalten ɗo haala mum wadde noon cuddiɗo makko o kanko oɗon Mas'aba o ƴetti reedu ndu o ƴetti ndu noon ko Firawna woni hen on woni Firawna kawrunoɗo e Moussa o ko oɗo jibinimo ko ni ɗum ardi ɗum noon Seydou Sarr konngol arte maɗo jokken golle ko noon tigui ɓayde hande kippo gendi leydi mabɓe woni équipe mabɓe national wiyete ko Firawna ceerno Khalidoullahi Sy ko ni wo jibinira ko ni wo sowira caggal ko ni wo ardi ɗon ɗo jinnaɗo makko sowi eyyi Seydou Sarr mi salminima eyyi mbiɗa noon so tawi Firawna ko ni jibinira eyyi bisimilla joni aɗa yiiɗi jokken holno habaru makko yaari caggal o jibinama eyyi yummakko soyimomo Seydou Sarr kono ayi bammakko tawaka nde o jibina kanko Firawna bammakko nde yummakko sowi ha juuti babiraɗo o maayi mbiyataɗo Mas'aba maayi aɗa andi Firawna wona Firawna woni inde makko tigui rigui ala Firawna ko inde faggitade caggal o fuɗɗima mawnude joni noon nden yummakko jibinimo nde o jibinimo ɓe jinnirimo Walid ɓe jinnirimo Firawna wiyete ko Walidu bun Mas'aba wiyete ko Walidu ɓi Mas'aba jibinimo kanko oɗo nden noon Firawna fuɗɗima mawnude nena makko ƴettimo nayumo to sehoɓe ledde ɓe ganduɗa ko menuisier ji Firawna adi gollude fof gollal menuisier eyyi banggue leɗɗe o adi gollude o golli o woni hen noon haw ñeññi gollal ngal kanko Firawna nde o ñeññi gollal ngal ko neɗɗo noon pamɗuɗo muñal kanko oɗo Firawna o ala muñal no fewi saha foof omo buɓɓodira e gollinowomo jangguinowomo golle o Seydou Sarr waɗi muñal ina heewi no fewi wasde muñje ene rontina neɗɗo ko heewi ko ganduɗa ko wona ko moƴƴi ɗum noon yimɓe yo mbattu haqqille kebbina muñal Allah kadi o wi o wondi ko e muñɓe kala mo muñani o wondani e muɗum kadi enen fulɓe mbiɗen muñal ene moƴƴi e neɗɗo heñare ina adda weñare nde won noon alda e neware kadi saggina ko e barmi sunare wadde ɗo en